joni woni poɗɗen wadde tan ko tinnuɗen ƴeewen gandal par ce que leñol jogii ɗum ko gandal leñol jogii ɗum ko jawdi kay eɗen jogii barke alhamdulillah kadi eɗen jettiri ɗum Allah kono noon ƴeewen gandal sibi gandal waawi yoltude hujjaji keewɗi ko gandal e jawdi waawi yoltude ɗum enen e maɓɓe Tidiani an yo Allah yorum ɗum yaafo ɗum eɗen jogii journaliste men goto nan bene ɗo hennene ɓe mbiyata ɗum ko on ko jawgal ɓe mbiyata mo Mamadou Diawgal pourtant kaw makko wonno préfet Cotonou wiyete ko Souleymane Massambou ko pullo e ɓen ɗon ko wayno Mama Adama Ndiaye kañum woni ɗon ministre de l' environnement ko pullo fulɓe non toon ne mbayno kurjum heddi noon ko ƴeewen ñembuɗe ɓe kadi jalten e folklore mo gonɗen o bisimilla dañen eyyi folklore enen mo gonɗen enen ko cikke tan ko tan ko koli tan ngeng tan ko ɗum enen ewi jeeri fewti wallaji moƴƴi kono pulagu yawti ɗon ɗum noon wonde joguino wolor hande kadi ne jogui wolor kono nanggen ɗum balloɗen goɗɗum mbatten e ɗum woni holɗum janggen jangguinen ɓiɓɓe meɗen jangguinen taniraɓe meɗen kadi ndenen ɗemgal meɗen kadi jaɓen kadi janggude ɗemgal meɗen ngal janggen noon goɗɗum mbatten kono janggen ɗemgal meɗen sibi seɗen janggata ɗemgal men tan so ɓooyi en ñifat jeyngene hubba ɓeydatake leɗɗe ɓeydatake këriñ wifetake so ɓooyi ñifat te so ngal ñifi so ɓooyi ndiwndu weɗata so ñifi wontata ko caɗele ɗum noon yo Allah waɗen moƴƴere kono kam